اتقوا الله يا الذين آمنوا انفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلة ولا شفاعة والكافرون هم الظالمون. يومر يا الذين آمنوا يا أولو المؤمنين نؤمن بالله بالنبي محمد صلى الله عليه وسلم أنفقوا يومر ينيمني من قبل يسوع أن يأتي يوم daga nyalande wonde waray la bay'un fihi wala coggunde mum fiɓata nyalande may ɗum fiɓa kano daga duniya yawwa tawi soggu fiɓake ni to ɗum fiɓino ɗum daga duniya to ɗum wari layra sey ɗum jaɓa ceede majum tan ɗum jaɓa aljanna. yawwa jomiro kule Allah ñamne jawdi daga nyalande nden ɗon nde warayi de soggu goɗɗum fiɓatako nder ñalomare may. yawwa la bay'un fihi soggu wala nder maare wala kullatun wala belayɗo goɗɗo hosata goɗɗo giɗo ñande may wala shafa'a wala ceeto ɗum jogoto ñande may. jomiro wal kafiruna ayi heferɓe humu zalimun kamɓe wiyete azzalumi en toñiɓe koye mu'en. Allah rene na الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما والعلي العظيم. النبي صلى الله عليه وسلم وفي كلا هند بات ماري جاغور kala hunde fuu e mari jaagorɗo. o wi jaagorɗo lebbi lewru ramadan, jaagorɗo ñalowmaje ñalowmare jum'are. en faami ko yawwa jaagorɗo defte alqur'anu, jaagorɗo qur'anu surawol bagara, jaagorɗo surawol bagara ayatal kursi, jaagorɗo annabo en min annabijo muhammadu sallallahu alaihi wasallam. o wi kala hunde pat e mari jaagorɗo, ko ɗum e mari jaagorɗo. jaagorɗo defte alqur'an, jaagorɗo alqur'an surawol bagara, jaagorɗo surawol bagara ayatal kursi. to kañum jomiro allahu jomiro la ilaha illa huwa deweteɗo e gonga wala se allah feere maako. alhayyu geeto on ɗon mo mayata, kala yonki ko luuti yonki jomiro pat ɗum meeɗa mayde, amma banda yonki jomiro. wa yuhazzirukumullahu nafsahu, Allah ɗon hulnira on be yonki maako, yonki Allah mayata. ayatul mawtu
kala yonki fu meeɗay waade amma banda nafsullahi banda yonki jomirawo abadan to jomirawo kanko wiyete alhayyu geeto mo ngeendam mum duumiɗan ha abada ha foroyi wala waade jomirawo la ta'khudhu sinatun ɗoyɗi nangata jomirawo ŋoŋol ŋoŋuki nangata jomirawo wala nawmu accuɗoygol ko ŋoŋugo nangata Allah joni de ɓiɓɓe adama ɗum kuje tampuɗe an jotta giya ɗi waɗa accident direba to waali ɗanaki ni to ƴeeŋi steri sey yofa lawol yiya waɗo accident amma Allah ŋoŋugo ma nangatamo accuɗoygol la ta'khudhuhu sinatun ŋoŋugo nangata jomirawo wala nawmun accuɗoygol lahu wodani jomirawo ma fi samawati ɗum ko woni nder asamanji wa ma fil ardi be ko woni nder leddi ɗum pat milkan wa kalqan wa abidan ɗum maral jomirawo ɗum tagdi jomirawo ɗum jeyaɓe Allah bo ɗum pat milkan wa kalqan wa abidan ɗum maral jomirawo ɗum tagdi jomirawo ɗum jeyaɓe Allah bo lahu ma fi samawati wa fil ardi wodanimo ɗum ko woni nder asama be leddi jomirawo man zallazi yashfau moye ceetoto indahu hero jomirawo illa bi izni tona be izni Allah wala mo ceetoto sey be izni Allah annabo en ceetoto surol bakara ceetoto suratu ali imrana ceetoto yawwa en faami ko cuuraji goɗɗi nder qur'anu e seeto suratul maliki e seeto tabara yawwa tabara e ceeto walo en e ceeto annabo en e ceeto mumini e ceeto en faami ko to kanƴum jomirawo wiyata ummo e ceetoto hero jomirawo to naa be isini Allah wala mo foti ceeto sey be dunga e jomirawo sey to Allah hokki isini den ɗum ceetoma a faami ko sey to Allah hokki isini ceeteɗa dano ceeteɗa man zallazi yashfau ummo e ceetoto indahu hero jomirawo illa bi isni to naa be isini jomirawo yalamu jomirawo ɗon andi ma bayna aydim ɗum ko woni yeeso himɓe wa ma kalfan be ko warta ɓaawo maɓɓe ɗum pat Allah e andi ka majum wala yuhiduna wala ko ɓe filitoto bi shay'in be hunde min ilmi nder andangal jomirawo illa bima sha sey ɗum ko Allah muyi andini ɓe kursiyuhu korowal jomirawo wasi angal peesake assamawati asamanji wal arda be leddi hifzuhuma reenugo asamanji be leddi wala ya'udu ɗum tamporta jomirawo wa huwa al aliyu jomirawo kanko wiyete ɓaŋiɗo al azimu tedduɗo kanko jomirawo to gam man reenugo asamanji be leddi ɗum salorta Allah saboda haka ko giiɗa wo haɗi pat be hoddirore Allah on wala ko fe'oto Allah anda nane ma ɗum ma tasqadu min warakatin wala habbatin fi zulumati l ardi wala rabbin wala yabisin illa fi kitabin mubin wala ko yanata yiggo e haako ko fuɗata yiggo e gabbel nder ñibre leddi a faami ko keccum ko jorɗum ɗum pat sey ɗum ɗo windi nder deftere nde bayanu lawhul mahfus e ɗum windi saboda haka ko giiɗa waɗi pat Allah e andi ka majum wala ko fe'oto Allah anda ka majum ɗum wala hunde ma nde wala kanjum ɓe mbi to ɗum hoosayno ladde joweeɗiɗi
be kursiyu ɗum huɓo dow al arshi bana to ɗum hoosi 10 franc ɗum huɓake nder ladde. Woodi ko ladde andi ɗum hoosa ko woni e duniya ɗo pat be kursigo ɗum huɓo dow al arshi bana kuɓoɗa 10 franc nder ladde. Woodi ko ladde maati nonnon to ɗum hoosayno ko woni dow al arshi may ɗum pat ɗum huɓo dow kursiyu kanƴum ma ba kuɓoɗa 10 franc nder ladde. to kanko joomirawo kanko wiyete ɓaŋiiɗo a janngingol Allah reenete na an tan haa ɓe gure keddiraaɓe ma fa Allah reenayo jinnaaji fotaa e nattana on jemma an Allah reenete kedduma e ma Allah reenayɓe on fuu Allah reenay on ngam janngugo ayatal kursi jemma. Woni nder kusuusi ayatal kursi ta wari a faami ko a juuli a timmini a janga ayatal kursi ko marra go ɓe mbi lam yamna'u min dukulil janna illa al mawta wala ko hattama nattugo aljanna sey waade tan to ni a maayi ɓaawo farilla fu aɗon janga ayatal kursi to wallahi a ɓi aljanna wala ko hattama nattugo aljanna sey ni maayde tan to ni a maayi to a dilla aljanna to ni a jogiti ayatal kursi de a silmini fu a janga ko mara go ko mara tati ko mara joweɗiɗi wala ko hendatama aljanna sey soyde wurtago yonki ñande maayɗa a dilli aljanna Allah hokku en nonnon ta wari dillugo jahangal a resi koyngal ma yaasi hedde ko ɓurtoɗa get saare janga ayatal kursi Allah hoosi alkawal ni no ɓurtoriɗa jam e jam Allah wartirte jam e jam a warta e jam e jam wala ko faddotoma a fottata ɓe masibo laawol e faami ko ɗam pasien ko yimɓe kinnapa ko ɗume ɗume ɗum pat ni no ɓurtoriɗa saare jam a warta e saare nden jam wala ko mematama to ni a wari wurtago hedde ko ɓurtoɗa get a jangi ayatal kursi ko bila jungo ma dow hoore janga ayatal kursi Allah renete Allah renete non laqad jaakum ta ƴeewi yimɓe gara halluɓe a hoosi jungo ma ñaamo a ɓili dow hoore a jangi laqad jaakum wallahi ko ɗum marra goo ko ɓe bawdi ɓe maɗa ko ɗum wuyɓe ko ɗum ɗam pasien ko ɗum yimɓe bindigaji fiɗoɓe wallahi ɓe fotaɓe memuma ko wemetama ha ɗum timmina dilla wallahi wala ko mematama jarrabun wallahi mi jarrabake ɗum min kam mi jarrabake ɗum wallahi woodi hitande feere police en natti juulirde iso emin gaɗa wasifa wallahi de mi yiɓe nattoya ɓe SDO ɓe police en ɓe jandam en mi ɓili jungo an ñaamo dow hoore mi jangi laqad jaakum ɓe gari ɓe pii muridi en wallahi wala memuɗo am wala memuɗo am ɗo kam mi yi'ani gite am naaki ɓe timmini ɓe koosi leppol wasifa ɓe ɓilani muridi en ɓe ardiniɓe ɓe suti police eɓe tokkiri ɓe gaɗa joggi tabirgol am mi tasba wala biɗo an kaala ko biɗo ñam hoore ma haa min jottoyi police ɓe maɓɓi ɓe acci a yaasi de ji kenan mangariba ɓe mbiyan hootu waaloy fajiri jango so oɗa mangariba mi hooti saare am mi waaloy fini fajiri mi so'oyi police en may mbi police mawɗo may commission may o wiyam mo limiɓe hamɓe 13 ɓe jaa ɓe kawta bel ɓooro 10 130 ɓe kokkaɗe jungo am mi hokkitamo ɗe mi noddiɓe mi wiɓe nda ko commission ma wi ɓe kawti ɓooro 10 ɗe ɓurti ɓooro 130 ɓe kokkiyan ɗe mi wimo to ɓe kokkiyan seede may mo wiyan to mo wara ha saare mo jaɓa ɗe mo hoosoyi mota ma ko wari ha saare am mo natti min kinniri mi itti ɓooro 130 mi hokkimo
moyti boro sappo mo kiyam moy to ndagedal ma amma no ɓe jano ɓe fiya himɓe fa amma min wallahi de mi ɓili jungo an dow hoore mi jangi laka jakum wallahi wala biɗo a ñaama hoore ma ragare fu ɓe ceede ɓe sahiya derɗeɗen boro temere sappo e tati may position ma sahiyan boro sappo to yaka nafina to nonnon ayatal kursi to ni a jangingol a wurtake to inchallah a warto e jam wala ko mematama non to ginnaji e daamuma ko e dammama ɓiɗɗo to jangammola ayatal kursi marra 66 nder ndiyam kokkamo o yara moytanamo ɓandu maako o sendiri be hendu kam inchallahu to ni ɗum hendudamatamo ko kuma to hendu e daamuma ammay fajiri janga 66 ala sara hedde ko baaloɗa janga 66 adadu allahu ginnawol me ɓaddatako ma en faami ko to ɗo nder kususiyaji ayatal kursi seɗɗa mi wi'en ɗo saboda haka ta yimɓe pijira ayatal kursi ɗum lekki ginnawol wala iseko yawwa lagad jaakum ɗum lekki sharru fuu kala ina amanu yukhrijum min azulumati ila nur wallazina kafaru awliya'uhum tagutu yukhrijuna min azulumati ila nur jomiro allahu jomiro waliyu allazina amanu kanko woni kettiniɗo fi ɓen ɗon nuɗɗinɓe yukhrijuhum jomiro ɗon wurtinaɓe min azulumati daga nisɓe keferaku faa ila nuri faago e annora kanjum woni diina islama faago e jaygol kangol woni diina islama wallazina kafaru ayi ɓen ɗon heferɓe awliya'uhum ɗangutu luwalinko e maɓɓe kamɓe biyete labbi ɗangutu yukrijuna min annuri kamɓe bo ɓe ɗon gurtinaɓe daga annora diina islama ila zulumati faago e nisɓe keferaku yawwa yukriju min azulumati min annuri ila zulumati ɓe ɗon burtinaɓe daga wato annora diina islam faago e niɓɓe keferaku ɓe niɓɓe al'adaji yawwa ulaika ashabu nnar jomiro irin ɓe hamɓe wiyete yimɓe yiite hum fiha kalidun nden to ɓe nasti yiite goo ɓe duumoto nder mange haa foroy wala wurtago saboda haka ko moye maayi ɓe kefero to natti yiite nomo duumoto ha abada allah rene amma ko moye geddal yaarimo nomo wulay fodde geddal ngal ñande gedde may timmi allah wurtinamo yiite ngen lootamo ɓe ndiyam alkawsara horamo saare aljanna allah rene allah waɗa daga aranna enen ka en himɓe aljanna en memoyta hiite ko nge mintigo naa bo yahudu ɓe mbi wayi hiite memataɓe sey balɗe 4 fodde no baaba en maɓɓe dewri lawru to enen allah renu en e maange ko nge seconde go'o allah renu en be maange ko nge seconde go'o accuma balɗe 4 balɗe 4 ay ɗuuɗi ay wayi kala yahudankejo fu o nuɗɗini o natta hiite amma on nge balɗe 4 nge fodde mama en maako no dewiri gagel zamanu annabi Musa to kala yahudankejo pat e andi natta hiite to waati amma on nge balɗe 4 mi ko nge minti 4 ay nge hoyayi nge minti 4 ni ay nge halli accuma ha balɗe 4 yahudankejo fu nuɗɗini natta hiite amma nge balɗe 40 subhanallah allah rene nam to allah wi ɓe hamɓe goni yimɓe yiite nden to ɓe natti yiite nge ɓe duumoto nder mange ha abada wala wurtago nam alam tara ila alladhi hajja ibrahima fi rabbihi an ataahu allahu almulka id qala أنا أحيي
الله يأتي بالشمس من المشرق فإن الله يأتي بالشمس من المشرق فأت بها من المغرب فبهت الذي كفر والله لا يهدي القوم الظالمين. ألم تر إلى الذي حاج إبراهيم في ربه أن آتيه الله الملك إذ قال إبراهيم ربي الذي يحيي ويميت قال أنا أحيي وأميت وقال ربي الذي قال إبراهيم ربي الذي يأتي بالشمس من المشرق فأت بها من المغرب فبهت الذي كفر والله لا يهدي القوم الظالمين. جمر ألم ترى أي آينا يا رسول الله يا نلاد الله وكذا وزرت بتني إلى الذي حاج إبراهيم فاقوا أنهم جدوا تروا النبي إبراهيم في ربه در الأمر جمر معكم هنكو ويت نمروز ابن كنعان كانكو النبي إبراهيم وادي بزمنه أفهمكم حكي كيف راكو نمروز hanko akemo kefero nde go Allah innimo der Qur'anu daga aya ka Allah meta innimo amma fir'auna de kanga un dan siyasa wa Qur'anu inninga de duddum fir'auna un dan siyasa ay kanga un goddo siyasa afami ko jomiro inni fir'auna duddum der Qur'anu amma namaruzu akke kefera ko namaruzu e aya ka tan Allah inni namaruzu meta inni namaruzu kani jomiro wiyata alam tara oke sebe bianda Allah annabi Ibrahim rarabe to nange muti sai annabi Ibrahim wiya inni la uhibbul afilina mimmi da hunde mutore de ko de bangi mo wi haza rabbi den kan da jomiro de ko de birnoyi mo wi hanko o soɓitake daga ɗum ko ɓe dewata pat mo husiti fatara lillazi fatara samawati wal ardi on noon taguɗo asamanji be leydi Allah kenan to shi kenan annabi Ibrahim e ɗon e mauna to shi kenan sai ha mo mauni de mo mauni sai mo sutotiri be namaruzu sai namaruzu wi mo minani a wi e wodi Allah goɗɗo ko lutiyam mo wi koray ma quoi tabiti o wi rabbi allazi yuhyi wa yumitu jomiro mo mi wiyata hanko yeɗinta hanko maynata sai namaruzu nga wi ana uhyi wa umitu ay min yeɗinta min maynata nga wi to yimɓe ɓe non gaɗaɓe prison in life ɓe mbinga ɓe ton maɓɓi nga wi je gaddeɓe ɓe jeyi ɓe gaddi ɓe nga wi kirse o ɓe kirsimo nga wi o dillu mi jaɓɓitake ma nga wi nara mi huwi kugal am ana uhyi wa umitu min woni geeɗinowo maynowo denju annabi Ibrahim wiyata nga rabbi allazi yati bi shamsi min al mashriqi fati biha min al maghribi jomiro mo mi wiyata hanko fuɗinta nange fuuna nge yandira hirne an bo fuɗɗiri nge maɗa hirna nge yandira fuuna fa buhita allazi kafara sai kefero wombi sai mo ummini ha ngore hujjaji ha ngore nane ma en garfi hujja ya kare sai a buɗe nahuka to sembe hujja timmi sai ɗum maɓɓita je ginnaji mo waɗi ka hoolo namaruzu goɗe ka hoolore to nane ma hujja timmi annabi Ibrahim simple ƴamimo jomirawo hanko waddirta nange fuuna nge yandira hirna ange maɗa tagirnge hirna nge yandira fuuna naka koy ka to bawɗe gonɗuno nada mo waɗi ka to amma de bawɗe gala sai mo ummini hoolo habuyta allazi kafara wallahu la yahdi alqawma alzalimin
Allah handitata himɓe azzalumi en toñotoɓe Allah reno en to ni annabi Ibrahim waadi be namaruzu o winga Allah hanko yeɗintan ko maynata ngawi kuugal an won ɗon ngawi to yimɓe ɓe noon maɓɓaɓe prison ɓe jaaɓe gadde ɓe gaddi ngawi hirsa goto ɓe kirsimo ngawi goto mi sallamakema dillu annabi Ibrahim ka heƴayi jomirawo hanko fuɗinta nangue fuuna ngi yannira hirna an fuɗi ngema hirna ngi yannira fuuna nde wigonga noon sey nga ummini hoolore nga wembi tan waɗi ka haalallaji subhanallah Allah rene naam قرية وهي خاوية على عروشها قال أنى يحيي الله هذا بعد موتها فأماته الله 100 عام ثم بعثه قال كم لبثت قال لبثت يوما أو بعد يوم قال بل لبثت 100 عام فانظر إلى طعامك وشرابك لم يتسنى وانظر إلى حمارك ولنجعلك آية للناس وانظر إلى العظام كيف ننشزها ثم نكسوها لاما ولما تبين له قال أعلم أن الله على كل شيء قدير أو كالذي مر على قرية كوبنا أنو سالوري دو ورو ونغو هانكو ويتي هودو أزير دو دنجيادو الله kanko yahudanko en mbiyata Uzairu ɓi Allah kanko ma ɓe mbimo waɗi ɗum ɓi Allah way ko waɗi wakkati o zamanu maako nane ma ɓe mbino hanko ɗo mo dursuɗo guro a tawra daga bakara mare ha nasi mare be hoore to de a tawra ili sey ɓe tori Uzairu winditanoɓe nde sey mo hoosi ɗereji mo winditinde nde pat daga bakara mare ha nasi mare ɓe wiyata ka ona ɗum ɓi Allah to na ɓi Allah mo foti winda deftere Allah to daga ɗon ɓe ɓilanimo way hanko ma mo ɓi Allah to sey mo wari Baitul Miqdis Kudus mo tawi wuro may ngo yibbake zamanu Buktu Nasar andi woodi goɗɗo lamɗo ɗum waɗi biteɗo Buktu Nasar hanko hirsayno yahudanko en hakke mo halli nde yahudu ɓe bangini toñande ɓe bari annabi Zakariya ɓe bari annabi Yahaya sey Allah lildoyɓemo Buktu Nasar mo nanga yahudu emo hirsa emo nanga wiya kirsoɓe mbe'i ɓe baali naaki kirsoɓe ɓe may kokkiɓe shawara wi wallahi to on nangoyayi be o moɗon ɓe baalo e moɗon on timmay ƴiƴan tawayayi mo geddo Allah nane ma to yimɓe bangini geddo Allah sey Allah liddoyaɓe taguba maɓɓe waɗa ɓe bone nane ma tawi président e yarna on bone to bincike ko e mon ɓe hoore mon onon goni booɗa han yotta Allah lidda on président jom mo ala tawsayi mo ala enɗende mo yarna on bone to de ɓe bangini wargo annabo en ɓe bari annabi Zakariya ɓe bari annabi Yahaya sey Allah lildi ɓe Buktu Nasar o wari o wasi juggol nayi andi ko woni juggol ko juggol lambatu o wasi daga Baitul Miqdis har yaasi wuro mo yehi mo fali korowal maako ton mo jooɗi yaasi wuro mo wi ɓe nanga yahudu ɓe gada ka hirsugo sey to jiiƴam wari ili sarake yeeso maako dano mo hoosa korowal maako mo warta nder wuro na ndara hen gada kam nden ƴiiƴan na no ilay ba ndiyam fa ƴiiƴan no daɓoto dow leydi joni ko gerogal kirsuɗa ɗan ay ɗan ilata ay sey ɗan mofto ɗon ɗum ɗan daro amma mo hoosi korowal mo resoyi yaasi leydi wuro mo wi ɓe nanga yahudu eɓe kirsa sey to ƴiiƴam wari ili salake yeeso maako dano mo hoota ɓe nanga yahudu eɓe kirsa kirsoɓe ɓen kokkiɓe shawara
wi wallahi to na langoyɗon be'oye moɗon be baaloye moɗon be na'i moɗon be ɓoosawoye moɗon on timma e ƴiiƴan tawa yaymo je nange be'oy baaloy ngaduhoy ɓoosahoy gaddon nan ko ƴiiƴan moyɗi ko mo feeroytira ɗum ƴiiƴan ɗume nan nan ko ƴiiƴan tan moyɗi saalo yeeso makko ko to nangoye ɗum gaɗen ka hirsugo to nano on timma ƴiiƴan tawa yaymo nden fa ɓe je ɓe nangi gaduji maɓɓe ɓoosaji maɓɓe en faami ko paatuji maɓɓe a faami ko dabbaji maɓɓe ɓe gaɗi ka waddugo e ɗum hirsa buktu nasare toon jooɗi gaɗa wuro na ki ƴiiƴa yaali saali bo buktu nasare osoy ko ron fu warti nara bone kam to de ɓe bangini toñande allah lildiɓe buktu nasar yibbini wuro ngon baytul miqdis o wulini ceeɗen on mbaɗini ɓe to shikenan to sey mo wari mo saali hanko Uzayru mo saalori baytul miqdis mo tawi ngo yibbike ngo wili ngo warti gurore sey mo ka anna yuhillahu haza bada mawtiha no allah yeeɗinirta wuro ngo ɓaawo ngo waati nde mo waɗi kayefu famata tinola hande ƴiyoy laaɓi tar allah wi mo raaru jaram ma mo raari jaram ma ko ɗan lammayi sey mo yi allah wimo to mi yeeɗina e wamde maɗa giya do allah yeeɗinimo hanko fuufanimo yonki nden mo ummi emo raara ngel ƴiyel wamde ma ko fiira hawta e ngel fiira hawta e ngel fiira hawta e ngel fiira hawta e ngel haa ƴiyoy moftodi nden nande koye moftodi allah hoosoy kusel ɓorni ƴiyoy wamde nden nden allah fuufani wamde goo yonki sey wamde ummi dari sey raarimo sey ngel ngun huuni shikenan na nda kayefu kam shikenan mo nandi kayefu balɗe dungu temere emo maayi wato ko waɗimo confis wakkati o maayi nange fuɗa wakkati mo ummi nange muta sey mo resi ɗum ñalande nde a sey mo anda dungu temere emo babal ngal ɗaani dungu temere jomiro wi dennan min mofti ƴiyoy wamde maako min moftidi ƴiyoy koye min koltini wamde nden kusel summa naksuha lahaman nden min koltini nde kusel min ɓorni wamde nden kusel nden min puufani nde yonki nde ummi nde waɗi ka huunugo yaake aya ka wanganimo sey mo lalle mo andi jomiro woodi bawɗe dow ko ɗume tunda allah yeeɗinimo yeeɗini wamde maako yeeso maako allah woodi bawɗe yeeɗingo wuro ngo baytul miqdis dow ngo waati allah boy woodi bawɗe yeeɗina duniyaaru ma ñande darngal ɗum ndu timmino ndu pandu timmino allah woodi bawɗe yeeɗina ndu to kañum o wi lalle mi andi jomirawo o marɗo bawɗe dow kala ko ɗume pat woni nder bawɗe allah allah yeeɗinani a wamde an e wiya saboda haka allah woodi bawɗe yeeɗingo baytul miqdis dow ngo yibbake allah woodi bawɗe yeeɗingo duniya ma ndu fuu ɗo ndu timmino ndu fuu allah yeeɗinan ndu warta fay na to sadakallahu alazim